radio kabaruji hello gonka e tarika min calmini on min juurima on min ngari kadi yewtude moɗon hande e altine no gase ɗiɗi e lewru août ari haaldude e moɗon noon ko musidɗo moɗon Cheikh Oumar Sall eɗen joguiɗo koɗo meɗen koɗo radio kabaruji koɗo mon koɗo pulaɓe koɗo diine hono ceerno Ibrahima Seydi oɗon gandi ceerno Ibrahima Seydi ko ceerno mawɗo mo gandanɗa hoorema ko gandaɗo kadi toon to Guinée Bissau ko adi foof oɗon gandi kadi ko hafiz alquran ko heddi ko koye ɗemgal makko jogori ñaajde ceerno Ibrahima Seydi meɗen jinno ɗo jokkodirta e musidɓe ɗo e bandiraɓe e julɓe ɓe tawaɗa inniti ha yimɓeɓe ganduma tigui tigui ɓe ganda hol an biyeteɗo o ceerno Ibrahima Seydi. bismillahi irrahmani irrahim wassalatu wassalamu ala sayyidina mursalin sayyidina muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. min komi musidɗo mon biyeteɗo Ibrahima Seydi jibinande Guinée Bissau. mbiyetemi ko Ibrahima Seydi baba am no wiye Alhaji Alpha Aliyu Kaba kañumne ko Guinée Bissau jooɗi ha Allah jeyti ɗum min ko e yimɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa idiɓe suɓede e hunjiɓe alqur'an to deri Guinée Bissau gila jamanuji ɓeɗiɗi. alhamdulillahi noon mi yetti Allah e muɗum ha ɗo ɗo jarten hande ɗo mi ari ɗo Portugal ɗo gila duuɓi capantati ɓadiɗi seeɗa. gila garmi noon Allah waɗi alhamdulillahi komi jokkodirɗo he julɓe mi artani mi waɗani hitande dokkami juma gonmi ɗo almame ɗo on juma nokku ene wiyeno Via Longa fono andi ɗum wonande wonɓe e Portugal ɗo gimmoyima noon Via Longa garoyimi nokku ene wiye Mercedes tappade Dash Mercedes ɗo e nder zone wiyeteɗo Sintara nokku wiyeteɗo Sintara Lisboa ɗon kadi e nder hoolede julɓe fof kawriti kolimi mbaɗi kam komi almame ɗo ɗo gomɓe ɗo oɗo san komi won almame ratibo on juma nokku wiyeteɗo tappade Dash Mercedes. joni noon musidɓe am bandiraɓe am e weltanade musidɗo meɗen mbo jooɗonmi ɗo hande tedduɗo ɓiɗɗo khalifa men ceerno Bachirou Sall ceerno Cheikh Oumar Sall gila alhamdulillahi mi yetti Allah e jooɗodal amen ɗo hande e nder Portugal minen musidi amen goni hunde wotere ha Allah hoddiri mi nani golle ko woni gollude he ngoɗo radio ɓamtongo ɗemgal Pular ɗum waɗi hande e nder oɗo ñalawma gonɗen ɗo mi ari jooɗodade e makko beele min mbiɗo holla weltare am ko beltimi e nder ngoɗo radio ɓamtongo Pular ɓamtongo kala fulɓe ɓamtongo mana diine l'islam. ko gonga ceerno Ibrahima ko beltiɗo wawi weltinde a rewi e haala ma nane wiide aɗa jeeya e ɓe gandanɗa hoorema ko adiɓe suɓede ni to banggal hunjiɓe alqur'ana e nder leydi Guinée Bissau aɗa wawi haalande men hol e juuɗe seere ɓe ɗo ndewɗa ha kunjiɗa alqur'anil karim. e min idi jangidemi alqur'ana ko musidɗo meɗen ceerno meɗen khalifa men sérifajo omo wiyeteno Mouhamdi Cheikh on ko jibinande Mauritanie on idi jangidemi alqur'ana nokku men goni ɗo wiyeteno Camfara ɗum ko e Casamance men gummiɗo men jaahi nokku ene wiye Vélingara ɗo Saare Basi men goni ɗon Allah hoddiri noon jinnaɗo am ari ɗon o tawi kam ɗon o ñaaguimi o wiyo men o ñaagui ham e juuɗe ceerno tan omo yiiɗi ɓen ɗo nokkuji goɗɗi jande. alhamdulillah gummima ɗo noon e jamanu khalifa men cheikh mana alhaji Mouhammad Saïd radiallahu anhu e jamanuji makko mi meeɗino arde on sanga tawi komi cukalel mbiɗo yaa duuɓi 12 walla duuɓi 10 Allah hoddiri nden on sanga janggumi Qur'ana e nder Daka Madina Gounas e yamirore ceerno wanno ɗum ceerno o noon welti ko janggumi Qur'ana ko o suɓimi o namni jinnaɗo am beele on no wawi ittudemi waɗami e juuɗe makko ha o andinami alqur'ana baba am welti ɗum baba am ne ko he alnuɓe hoolaɓe mana ceerno men alhaji Mouhammad Saïd radiallahu anhu baba am itti kam waɗi kam e juuɗe makko o itti kam o kam ko on ceerno mawɗo o waɗi kam e juuɗe almuɗo makko koolaɗo janggoɗo janggannoɗo Qur'ana e subakaji Daka he gandaɗo o wirno ko ceerno Ahmad Saada jeeya Poolel Diawɓe on noon ceerno mawɗo itti kam waɗi kam e juuɗe on koye juuɗe on gonmi ha jibdumi alqur'ana nde jibdumi alqur'ana e yamiro makko gummoyimi ɗon kadi jahoyimi nokkuji kewɗi ha alhamdulillah rabbil alamin Allah hoddiroyi ndendimi Qur'an o no haniri ni jangumi kaɓorɗe mi jangi kaɓorɗe e ceerno men no wiye ceerno ma Diallo hande o jooɗi ko Lobali walla Sange Lobali
walla mbiyen lobaali ko ɗon no jooɗi on ne ko ceerno am ko sehil am he wonande seeremɓe woɓɓe kadi janggi nokkuji ceerno Samba Guriki jangini kam alqur'ana kadi mana mi janggi kadi e goɗɗo ene tan ceerno Maru Bintayel on kadi komo Kanel mi jangini kam alqur'ana mi janggi kadi eko wona ɓen he yettere Allah noon min ko Fuuta woni ko gandumi alqur'ana ko toon jangumi alqur'ana toon jangumi kaɓorɗo alqur'ana ko toon jangumi kadi luga toon kadi jangumi nahaw toon jangumi fannuji ɓeru ko Allah wawni kam ko e barke Allah hen raɗo Allah ɗum noon ceerno Ibrahima ha hande ɗen jokka yewtere men amen jinno andude ɗo henne e Portugal to banggal jumaji ɗi sikke ala caɗele godino to aranto nde tawno eɗen gandi leydi ndi wona leydi diine mo men o sikke ala on cippirama hen no fewi ha gandanɗa hoorema gila no wonno ko juma goto walla ko jama goto hono juulirde wotere ha wonti ɗiɗi tati ha nayyi amen jinno andude no foti jamaji ko ɓadi ɗo e haqqille ma ko mbawata jangtade ɗo henne e ɗin ɗon jamaji kadi beele ko fulɓe ɓe ɓuuri hewde e almamagal ngal walla ala ko leƴƴi goɗɗi ɗi eyyi ɗum lamgal ma ngal ko min jaɓoto ngal tawde min ko mbiɗa jeeya e yimɓe ɓe gandanɗa hoorema idiɓe wonde alma meɓe africaire ɓe e nder leydi Portugal ɗo mi wonino almame ratib to juma mawɗo juma mo ganduɗa an ceerno ceerno Cheikh Oumar o juma mo ganduɗa hande wiye juma mawɗo e Portugal e Lisboa ɗo mi wonino to almame tawi on sanga Portugal foof no fonno fodde ni tawi joguino ko juma goto mawɗo walla jumaji ɗiɗi juma mawɗo o e juma goɗɗo na caggal maayo to on sanga alhamdulillah rabbil alamina tawi on sanga hay julɓe kewani e leydi he gila on jamanu mi wonino ɗo almame he nder bawɗe Allah tawi on sanga jumaji kewani hande jumaji ɗi e Portugal ɗe minen limɗi ha ɗi foti heede nogas e jeetati juma walla ko ɓuri ɗon seeɗa he nder ɗi jumaji noon nogas e jeetati ceerno Cheikh Oumar mi wanma wiide fulɓe ɓe hayso kewani kono ɓe battini hen no fewi par ce que jumaji ɗi alhamdulillah rabbil alamina heede jumaji sappo e ko fayi kam ko fulɓe goni hen alma meɓe ko waɗi ɗum noon jumaji ɗi ko uditta jumaji ɗi ko ɓuuri hewde uditoɓe jumaji ɓe ko musidɓe meɗen indien ɓe walla mbiyen mozambique ɓe ɓen noon so guditi jama walla juma guditanta ko almuɓe mumen walla ɓiɓɓe mumen ko ɗum waɗi enen on sanga nde wonno caɗele ɗo ona heewi africain ɓe kewani jawɗe no fewi ko ɗum waɗi ɓe ɓuuri en hewde julnoɓe wona wolde kamɓe ɓuuri en andude diine ɗe ko ɗum addi on sanga e nder ɗon ta gonɗen ɗo ngo eɗen jaare nogas e jeetati juma heede sappo e ko ɗiɗi sappo e ɗiɗi walla sappo e tati juma ɗin ko fulɓe goni hen ɓe gandanɗa hoorema foof kadi ɓe jooɓi wonɓe hen ɓe komo Guinée Conakry walla mo Guinée Bissau kono koko fulɓe kam eyyi ceerno Ibrahima ko gonga men nani seɗen kaala jama kay mataw tawata ko jangde adi ɗum beele noon sukaɓe ɓe kadi oɗon jangguina ɓe alqur'ana o e hol caɗele ɗe jogui ɗon to banggal needi sukaɓe ɓe ko fati e diine o e ko fati e pulagu ngu meɗen jangguina oɗo sanga he dow kattanɗe no men mbawi hattirande janggigol ni janggugol wona hunde newide nde wonno an ceerno Cheikh Oumar aɗa andi e nder leydi he ko ɓuuri jaalade he ko ɗemgal portugais sukaɓe amen jangguina e jumaji he kono oɗo sanga men jangguinta ko waktu goto ko woni mana mum ko janggol sanga subaka o men jangguinta walla men jangguina sanga kikiɗe ɗum no waɗi jangde nde hewrani noon doole joni noon men mbaɗi hen réunion ji seeɗa walla kawre seeɗa men kawrini seeɗa ƴewgol so tawi amen mbawi wadde ɓamtude janggugol ngol taw wona sanga goto janggete subaka walla kikiɗe tawa men jangguina subaka men jangguina o sanga ɗo gonɗen ɗo min mbiɗa jeeya e yimɓe joguiɓe nden ne jangginoɓe yimɓe subaka e kikiɗe walla subaka ha gila subaka ha hedde mana waktuji sappo e ɗiɗi woɓɓe kadi ƴefta ɗon waktuji ɗiɗi kikiɗe ha kadi waktuji mana jeegom on sanga ɗum waɗi oɗo sanga tawi oɗon eɗen jogui oɗo sanga sukaɓe gonani e janggol école aji ɗi mana jangdeji ɓe goni ko e guurte he ko ɗum waɗi men ɓeydi oɗo sanga waktuji jangguiteɗi ɗi kono caɗele godi hen seeɗa ko waɗi caɗele ɗe noon ko no gandirɗa ni tan ɓiɓɓe africain ɓe wonɓe e leydi he kollanoka ko adi diine kollanoka ko adi janggol alqur'ana joni ko tinnare amen menen ɓe Allah henni ɗo yeeso e diine heɓe ko menen gummi e ƴewde beele Allah no ittana en on bone ɗon sukaɓe puɗɗa janggude anda ko woni jangde alqur'ana anda ko woni jande diine anda ko woni teddingol jinnaɗo anda ko woni teddingol seremɓe ɗum noon ceerno Ibrahima sikki ala haala ka yooɗi ka feewi te kadi mbiɗa yanana
ka regi e ɓerɗe hettiyankoɓe e haaliyankoɓe e kala ɓe ɓe ngannduɗaa ena ndewino sahaa kala hono taaɓe men hono taaɓe radio kabaruji en nani en kumpitima ko gandanɗa hoorema so ndo wonano en jokkodiri e oɗo mo ganduɗa ko hoorejo to banggal diine e to banggal aada e to banggal pulagu en paami koyen jogorano andude so wonano ko ceerno Ibrahima joddiɗen ɗo hannde kono ha hannde de ceerno Ibrahima kalɗen ko gonka moɗon ɗo henne e Portugal hol noon joni wasiya joguiɗa wonande dennagal kettotoɗo o radio kabaruji kala to o wawi wonde e windere nde mi wasi ko joguimi hen min ko mbawmi wasiyade bandiraɓe men haalpulaar ɓe ɗo goni foof e aduna he e yoɓe ƴeew an musidɗo amen Cheikh Oumar ɓe ƴeewa e jaɓal ko jaɓɗa pour yo Allah ɓamtu haalpulaar meɗen ñaagui Allah hebbina hono moɗon weeɓani noon eɗen gandi enen foof yimɓe heewɓe no hen janggan seeɗa tawa yettanakima gandal tawa no hersa hay wiide ko pullo an noon he wondema ɗo he leyɗe tubakoɓe ɗo a holliri ko a gando kono a holliri kadi ko a pullo ko a haalpular ɗum noon waɗi min ko mbawmi wiide kala haalpular ɗo woni aduna he yo ƴeew ñemtinama so ñemtinima tan ma fulɓe ket hen ɓeydade ɗo woni fof e aduna he ande ko pullo mana ko a haalpular ko a wona sera he aduna Allah he ɗum waɗi miɗen jetta Allah miɗen jettama an Cheikh Oumar Sall jooɗiɗo he junngo am nanoɗo o ɗum noon ceerno Ibrahima a salminama a juurama min beltima no feewi sikke ala ma bandiraɓe beltoɗo kadi maɓe mbeyto hen kadi to ko fati e yewtere e hakkille mo kokkuɗa ɗo henna ko fati e gonka julɓe ko ala ko haali noon ɓe ganduɗa ko fulɓe ala ko haali noon kadi e caɗele ɗe joguiɗon ɗo henne gam neede sukaɓeɓe foti koto diine to walla ala ko to pulagu to ɗum noon a jarama ha saaha goɗɗo ɗum noon radio kabaruji on calminama on juurama koɗo kaddeten hande kadi e ceerno Ibrahima Seydi ha saaha goɗɗo so geno haaji